Bismillah, eɗen jannga Maqamatul Hariri. Jokku. Nastaghfiruka, hono no min imsinortoma. Min naqli e eggugol. Al khudwati, taaɓe pele amin. Ila khidadi, fewde e mbeddaaji, woni laabi. Al khadi'ati, goofi Allah. Ko pele men eggata men fewde e goofi Allah ko, eɗen imsino Allah e ɗum ɗon. Wa nastawhibu, amin dokkinino, amin ndaara ya hokku min, amin dokkinino minka to maaɗa ɗo. Tawfiqan, kawrangal. Qa'idan, ɗowowal. Ila rushdi, fewde e peewal. Wa qalban, e ɓernde. Mutaqalliban, waylottonde. Waylitittonde ma al haqqi, wondude e goonga. Hokku amin ɓernde nde ngayruɗa ene waylitido e goonga. Kala to goonga heedi, tawta ko toon nde heedi. Wa lisanan, e ɗemngal. Mutahalliyan, cinkoringal. Bissidqi, haalde goonga. Hokku min ɗemngal ngal ene sinkori haalde goonga. Haalde goonga ene sinka ɗemngal. Wa nutqan, e wowlaango. Muayyadan, sembiniraango. Bil hujjati, e daliilu. Wa isabatan, e peewal. Zaidatan, ngal ene sogga amin. Ani zeygi, ga oñande. Wa azimatan, e pellital. Qahiratan, poolowal. Hawan nafsi, belaaɗe fittaandu. Wa basiratan, e jiiɗe ɓernde. Nudriku, amin keɓtira, biha, sibi jiiɗe ɓernde ɗe. Irfanal qadri, anndude fodde muɗum. Huunde fof ko ɗum ɓuri fodde, ɓuri tiiɗde. Neɗɗo annda fodde muɗum. So anndi fodde ma tan a daɗi. Wa an tus'idana, nde mallirta min. Bil hidayati, peewal. Ila dirayati, fewde ko wiyete gandal diraya. Wa ta'dudana, cembinira min. Bil i'anati, e ballal. Alal ibanati, e feññingol. Wa ta'simana, ndena min. Minal ghawayati, e bewre. Fir riwayati, e habrugol. Wa tasrifana, pirlita min. Anis safahati, ga ɗayre. Fil fukahati, e gajate. Hatta na'mana, hamin koolo. Hasaida, coñanteeri. Al alsinati, ɗemɗe amin. Ko ɗemɗe amin coñani min ko yawmal qiyamati tawa min kooli ɗum. Wa nukfa, min keƴe. Gawaila, geɗe kalkoje. Azzakharafati, cinkal. Fala narida, min jolata. Mawrida, jolirgal. Ma'samatin, bakkat. Wala naqifa, min darotako. Mawqifa, darorgal. Mandamatin, nimsa. Wala nurhaqa, woto min ɓillere. Bi tabi'atin, e rewamme. Wala ma'tabatin, wona felore. Wala nulja'a, min ƴoñetake. Ila ma'ziratin, e gantinade. An badiratin, ga ko yacci, ga ko soɓɓiti. Eyi, kaaɗi ɗon. Allahumma fa haqqi. Kama nastaghfiruka, hono no min imsinortoma. Min naqlil khudwati, e gande pele. Ila khidadi, fewde e laabi. Al khadi'ati, goofi Allah. Wa nastawhibu, amin dokkinino. Minka, to maɗa ɗo. Tawfiqan, kawrangal. Qa'idan, ɗowowal. Ila rushdi, fewde e peewal. Wa qalban, e ɓernde. Mutaqalliban, waylottonde. Ma al haqqi, wondude e goonga. Wa lisanan, e ɗemngal. Mutahalliyan, cinkoringal. Bissidqi, haalde goonga. Wa nutqan, e wowlango. Muayyadan, sembinirango. Bil hujjati, dalilu. Wa isabatan, e peewal. Zaidatan, coggowal. Ani zeygi, ga ha joni fergitande. Wa azimatan, e pellital. Qahiratan, poolowal. Hawan nafsi, belaɗe fittandu. Wa basiratan, e jiiɗe ɓernde. Nudriku biha, amin keɓtira jiiɗe ɓernde ɗe. Irfanal qadri, andude fodde muɗum. Wa an tus'idana, malnira min. Bil hidayati, peewal. Ila dirayati, fewde e gandal diraya. Gandal so woni e becce wiyete diraya. Ko neɗɗo faggitto e gandal. Wa ta'dudana, cembina min. Bil i'anati, e ballal. Alal ibanati, e feññingol. Wa ta'simana, kaɗa min, ndena min. Minal ghawayati, e bewre. Fir riwayati, e habrugol. Wa tasrifana, pirlita min. Anis safahati, ga ɗayre. Fil fukahati, e gajate. Hatta na'mana, hamin koolo. Hasaida, coñanteeri. Al alsinati, ɗemɗe. Wa nukfa, min keƴe. Gawaila, geɗe kalkoje. Azzakharafati, cuɗaari. Fala narida, min jolata. Mawlida, jolirgal. Ma'samatin, bakkat. Wala naqifa min daaƴotaako. Mawqifa darorde. Mandamatin nimsa. Wala nurhaqa min ɓillortaake. Bi tabi'atin rewanme. Wala ma'tabatin wona feloore. Wala nulja'a min ƴooñetaake. Ila ma'ziratin e gantinaade. An badiratin ga ko soɓɓiti woni ko yacci. Aha, reftu heen. Kama nastaghfiruka hono no min imsinortoma. Min naqlil khudwati eggugol pele. Ila khiɗaɗi fewde e mbeddaaji e laabi. Alkhadi'ati goofi Allah. Wa nastawhibu amin dokkinino. Minka to maaɗa ɗo. Tawfiqan kawrangal. Qa'idan ɗowowal. Ila rushdi fewde e peewal. Wa qalban e ɓernde. Mutaqalliban waylottonde. Ma al haqqi wondude e goonga. Wa lisanan e ɗemngal. Mutahalliyan cinkoringal. Bisidqi haalde goonga. Wa nutqan e wowlango. Muayyadan sembinirango. Bil hujjati dalilu. Wa isabatan e peewal. Zaidatan coggowal. Ani zeygi ga oñande. Wa azimatan e pellital. Qahiratan poolowal. Hawan nafsi belaɗe fittandu. Wa basiratan e jiiɗe ɓernde. Nudriku biha min keɓtira jiiɗe ɓernde nde. Irfanal qadri andude fodde muɗum. Wa an tus'idana malnira min. Bil hidayati e peewal. Ila dirayati fewde e gandal diraya. Wa ta'dudana cembinira min. Bil i'anati e ballal. Alal ibanati e feññingol. Wa ta'simana ndena min. Minal ghawayati e bewre. Fir riwayati e habrugol. Wa tasrifana pirlita min. Anis safahati ga ɗayre. Fil fukahati e gajati. Hatta na amana hamin koolo. Hasa'ida coñanteri. Al alsinati ɗemɗe amin. Wa nukfa min keƴe. Ghawaila geɗe kalkoje. Azzakharafati cinkal woni cuɗari. Fala narida min jolata. Mawlida jolirgal. Ma asamatin bakkat. Wala naqifa min daƴotako. Mawqifa darorde. Mandamatin nimsa. Wala nurhaqa min ɓilletaki. Bi tabi'atin rewanme. Wala ma'tabatin wona feloore. Wala nulja'a min ƴoñetake. Ila ma'ziratin fewde e gantinade. An badiratin ga ko soɓɓiti. Sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam.